Assalamu alaikum mie bi yankobe aya o pindi tv bisimilla mon elo bindu mon jangeji garanojo modon kale subaka ko adi dum en jetti alla en julle muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kokur men fartange arturu do hande e ko yewendo wonani kam ma gile weekend o ha hanki altino o kono ko non tan ko hanki mi nani am musa ene toñe kam kono mi won toñ be mi ni bi meda doga kono mi dogani kono non calminirten jihnaabe senaabe waliyaabe hay goto jejjita ko calminama nyaagaabo duwa nde juppoto e senegal fo yuppo e windende fo kono calminirten kal gonno e der leydi e bo wallendi fo salminama juura e mone mana kala salminama inde en wonde mbaade yettone no kale subaka bani mon debbo en ara do ne ardo do bonum gorko gorko Muhammadou Hunare Amadou Moussa An jam walema wala jam debbo mo jim donde ma senator mi salminima kon baade a fewnti tan mo yi mi kam haali hanki bimi mi wiyani ka dogdo mais mi andata gondoda kono labbitini jeesi mabbe donc kambe non be jiri wonde ka dogdo mato weekend ka bandore weekend prolongé ɗum noonne kadi ko yettere allah no mbinomi hanki bani men debbo arti e oɗo talata hannde ngam jaaden tigi ɗo wondiren e makko hono kala subaka ɗum noon sikkala ko salmitade mo no fewi debbo mo jumdonde masina toro gural maysa ali gural waliyaɓe e serembe juma towi towi jimtae kuɓeje mbaɗe woni hankkadi ne wonti obligation en tout cas kalde kalen koma ñetteɗen toon ɗum noon sikkala ko salminde dendagal windere nde sen mbi windere nde noon eɗen gandi ko pindi tv hannde jeenaɓe ne wayno inana ndare e kala e jokli windere nde ɗum ɗonne kadi ko yettere allah ko yettude kadi ɓe ganduɗa ɓe ko yeɓoɓe en no kewi wide ni finoɓe subaka ina jogui hajuji munen nde poti dawde law won hen goni koye golle on tuma jooɗo fodde 15 à 16 minutes gam darde en gam etade humpitade ko kewi leydi sénégal ɗum ɗonne kadi ko fartangue mawɗo eɗen jettaɓe tan no fewi no fewi no fewi kamɓe mawɓe e sukaɓe rewɓe worɓe dariɓe lang gam yebde ayaw pindi tv sikala kono kewɗen wiide kala subaka caggal yettude allah ko julde nabi muhammadin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam jetten nene kam e baba ko noonne kadi mbireten bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eyi no mbiruɗa ni eto machallah mi weltanima hanki ɓen yeeɓiyankoɓe dakte nde mi arani nde woodi no wayi machallah ɓe namdima ɓe gandi tigui mi gandani kam hanki ayawo ngo machallah aɓe goppi hen hakkillaji mo e aussi ɗum ko yettere allah kadi ɓe jettama ha no fewi ene wiye tan yoɓe jokku golle ma moƴu inchallah ko wona ɗum ko hande ko ɓuuri tengtude e jayndeji meɗen Amadou Moussa ko noon tigui Dieynaba hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude ko kuulal hanki ganduɗa ɓenni toon to assemblée nationale ngal wiyete ko kuulal état d' urgence état dissuése eɗen gandi hanki ngal kuulal haysino tawi wuuli jaw kam ngal wattandima ɓennude toon to assemblée nationale jeyandeji leydi sénégal peni dawi on fannu kono kadi garti e majjere ɓiɗɗo leydi sénégal najo hono jaari so toon to paris lamorgo leydi france hande udditirten ko lo soleil ko noon tigui nden jayndi wi ko état d' urgence kam état des siège ene waynode ɓe kolliti wonde de ko ha joni mbaɗo guesa d' application woni tan yagnude ngal ɗon kuulal oɗo saaha hande de ngal yagnama tigui saabu ma ngal saaro e nder jokli sénégal kala e kuɓal tawi hoore leydi ndi waynaki samba kono kadi waynaki demba ko noonne kadi préfet ji hani e gouverneur ji ne mbawi hutorade ngal e saaha nde woodi ko teski e gueɗe ko wiyete catastrophe to banggue cellal ɓalli hani e gueɗe goɗɗe ɗum woni ko jayne nde fini dawi tawi noon nde koye natal Antoine Félix Diom jagoɗo tambiɗo gueɗe kisal kamen nden ko leydi sénégal jeyande enquête nden ɗon ne loski oɗo subaka hannde koye on ɗon no loi nde witande ko adoption oɗo loi mo ganduɗa kay ko jurnittoɗo walla mbiyen ko bambuɗo état d' urgence kam e état de siège ɓe kolliti wonde noon ko hoore leydi makisal o saaha hannde de hepti walla heeɓi tekkirondima oɗon pouvoir kañum goto no kewɗen wiide ɗum o wambi ɗum o daasi ko heddi ko o darima hen to banggue on pouvoir assemblée nationale ene wayno de waɗi adoption walla mbiyen waɗi adopté manam de ɓe gotingal kuulal hanki tawi noon ngal wambi ko état d' urgence kam état de siège haysino tawi de addi ko wiyete polémique woni konnguɗi jeddi hani e sikkitare hay ko nandi hen omo ganduɗa noon ko Antoine Félix Diom jagoɗo tambiɗo gueɗe kisal e nden ko leydi sénégal holliti wonde de oɗo régime ene wayno de ma wallu ko yewti ko e pouvoir décentralisé manam ɓeɓe ganduɗa kay ko préfet ji hani e gouverneur uji ne mbawata wadde golle mumen no hannirta ni kowona ɗum ko omo ganduɗa ko hono bara biteɗo serigne bara dolli kañum de walla serigne ba hono bara dolli mbakke jaafo ɗon holliti wonde ko hoorejo makisal oɗo saaha hannde ene wayno yiddimo ɗum tan ko ha joni hutorade ɗe ngal ɗon kuulal gam wawo arde leydi ndi to banggue troisiéme mandat kona ɗum ko noon Abdoul Mbaye kañumne kadi arti holliti wonde jarugol caggal démocratie leydi men sénégal tawi de ala dewra ɗon sowona hoorejo makisal ene wayno fayi ko e dictature ɗin ko gonmaɓe jaaji kamɓe kalen tawi e hello tati e nde jayndi enquête jayde quotidien
quotidien le quotidien ko non tigi den jaydi wi ko adoption o do loi sur l'état d'urgence kam état du siège be ko ti wonde de ko le huis clos ko le huis clos le débat manam de ko hala moko be jidi wi de ko don loi wota ko e huis clos a huis clos kon kambe kotri ko wi e clos c'est-à-dire ko e ina wono de ha joni bien ha joni bofti wala ni nawi ko yuti ko don débat dum sabi non be mbi ko huis clos clos le débat manam tande ko din dibite chapande enjoy kanyimen ngonno e vote on don loi tawide je sababu ko yuti ha joni e ta ko yuti bien e sifa gonado to bangi boros covid-19 e on tuma non be mbi tan ko huis clos gayni kan don hala ko na dum mo ganda ko Antoine Diom jagodo tambido gede e kisal den ko leedi Senegal holiti wonde ko to bangi constitution e wadum don hande namde de don namde take on don bangi Abdou Bara Dolly souten ko ngodi holiti wonde sayi be badani Haydara o sahani wayno ko maître Abdoulaye Wad ne wayno bloki ko yotti ko ha joni e recours mo be jidi wadde e fanno din ko ngon mako jaaji ne tawe e hello jenay e ndey jaynde quotidien lo quotidien jaynde las nden do nerti e ko yotti on don fanno modification o do loi mo ganda ko wambi état d'urgence kam état des chaises be koliti wonde non ko harje Macky Sall o do sa hande hebi ko ganda ko woni pouvoir tawi de ko balwal tudo manam no kewden wiide dum nana dasi dum nana wamba ko heddi ko na ronda godum dum nana dara hen dum non be mbitan ko kala pouvoir handi mo fonno rendede de kanko goto handi bafti dum ko na dum do ardi hen jande mun be ganda ko pelle de wona lamiyan koje en hen be ganda be kay ko hujji kinan tobe fodde bani adama ko liti wonde gedal gal di wona hunde yonde e leedi Senegal ha tenke e leedi democracy be ganda non ko opposition kany men kam ko litan ko gede de en jodani kono kadi be gona jabobe dum hande kono kadi be gona jabobe dum jango ko ngul mabbe kambe ne tawe e hello jeegom e de jande las quotidien jande vos populi den donne euro subaka hande wayli sawru mbagu de arti e majjugol wala mbien majjere o ganda ko jari so tonto pari ko gila nyande en nay le janvier ndu ngonden be koliti wonde non ko jari so de o sa hande rewa ko e pele mudum e vacances tonto Toulouse holko jeyon sababu be koliti wonde de kanko don etudiant o wayri yede tawi non ko tonto mo dirta hono ville rose manam tan tonto Toulouse ngam hollirde wonde ko tonti o wayri yede o ganda non ko Amadou Diallo woni consul jonne leedi Senegal ton to Paris o holiti wonde o sa hande yen gandude ngurdam o don suka depo ne wayno ala kul huli kono tan de do halte do e wayno tan be bawa halde fof kono tan won hunde ngadande en hokkibe damawo mawdo ngam kay yitude on don etudiant biddo leedi Senegal najo jande liberation nden don ne arti ko namdal de wi ko holto gonda uyeti manam o don suka debbo on nam be namdi e subaka hande o holto woni holto foti wonde o don point d'interrogation in hen ko yuti ha joni e piste makko manam do rewno be koliti wonde ko do fausse piste manam ko wino ko o yiyama tonto Lyon kono kadi o yiyama tonto Toulouse be koliti wonde non ha joni o do sama kalten din don information gaji won manam din kabruji di hay goto moye tenktino dum e ko yuti e majjugol makko sabu to bangi revelation jiyadi e camera surveillance kono kadi e police telade dum e tonto nokku makko woni don do hodi ha hunde hay goto de wawa wiide ko dum do woni ko labi hen consul general mo Senegal na bon be tonto Paris o holiti wonde o do sa mbabe karat be mbawa tigi ha joni a sardi ko yuti ko e detail mabbe goni e wadde to bangi ankido kono de e bin jogi damaw e jorto modjo yitude on don jari so tawi ina wuri ina selli ina e jam din ko ngudi jaji ne tawe e hello joyi goddum ko tawete hen Lena Gueye en kali henke on dum no kari ko majjere wonno do e West Foire legal tawete e Dakar holitama de on don eleve mo dubi sappo e jeegom yitama hanki do e der leedi men nan jande l'observateur jande groupe futur media ina wayno arti e den don majjere ko yuti ha joni on don gonno do miyor eleve Senegal naabe kitali beddude jari so be ko litti wonde e yiyama wallo soynama tonto Toulouse kono on dum don on don information be bi ko din kabruji de ne wayna ha do ala fofa baddudum kono tenkin dum manam baddudum confirmer ha tenkti on don consul general kono kare ambassadeur mo leedi Senegal tonto Paris la mo leedi France be ko litti wonde kucce mabbe henke jandi en kobe on don information biado wonde jari so soynama to Toulouse ne wayno labani be ko dum je sababu non be kalta hen hay hunde kono dum ne tawe e den jande l'observateur ko Youssou Ndour e o don 4e edition to bangi One Planet Soumi dum don non ko invitation par visioconférence kanko artiste planétaire o ne wayno o invite nomo tawi de bismimo ton wala bismimo yon fannu ko Emmanuel Macron tonto France tawi non ko do e Dakar woni par visioconférence ko don Youssou Ndour ina wayno walli mbiyen erango mbiyen ha joni walli erare horeje Macky Sall de kay Afrique ha tengta Afrique balebe yafete to bangi ha joni nyamali mu'en sabu kay o don boros coronavirus ko na do min tawi hen
Aissatou Seydi ene gasa tawede andemo taade o woni directrice ma tonto Isaac kanko de hanki ne wayno o jagama tonto Saint Louis kono kadi o wadama deferé to parquet e yeso mo ganda o kan woni procureur rewda don non ne wayno ko gonnodo jom galle makko woni Mamadou Diop Isaac caggal nde holliti wande o yinno ha joni ko yeyde galle makko caggal nde on don woni e kasso jande estate ko non tigi nden no uddata damal e odo subaka e hono kala subaka be ngari e wadama ganda ko biddo Senegal najo Sadio Mané mo hebani wadde hay hunde tonto Metz Lady France kono de o sa hande darido lanto Liverpool be kuliti wande ko Sadio Mané de o saha jogi ko yidde kono kadi e bernde barodi kono dum be ngarti e Senegal nabe tonto Europe Boulaye Dia Sadio Mané mo ganda ko Mbaye Diagne kono kadi Habib Diallo Crépé Diatta be mbi tan ko holide barode ganda de kay inana gukkita jenge e tonto dunde Europe tawi abe goddi ko yuti ko e base mabbe woni do e Lady Senegal kono dum be ngarti e detail e goto Boulaye Dia ene wayno de kanyum hande o ina jeya e tolno Ronaldo kam e Jimmy Vardy dum don non koto bangi atakaaji windere nde Mbaye Diagne kanyum de o sa hande foti e statistique to bangam ganda ko Erling Haaland to bangi exterieur Sadio Mané kanyum ne hebi e nay e der jeegom tonto ganda ko woni or Anfield on don club wala bien on don estar mabbe kono dum Habib Diallo holta monde foti e Messi kono kadi o wirtima o ganda ko Romelu Lukaku Crépé Diatta kanyum ne o sa hande e yerondirama e Mohamed Salah to bangi déplacement ji to caggal leedi woni exterieur kono dum ina taw hen programme o do nyalawma hande tonto Angleterre Manchester United ma yilloyo équipe biitede Burnley dum non ko hande tigi e ben jogi non fartang wawde hetude yes be ganda be ko Liverpool on programme jaaji ne tawe tonto Espagne ene wayno ko dum do wonno ko tongunde ne kelle gedan jeenabu nonga e subaka garannodi meden e don yebi yankobe e kanino kata subaka amen ngaddan modon tobbere rendongo o don rendongo amen ngaddan modon tobbere hande tobbe de ko sen bi tobbere rendongo ko feddi ver hande min ngaddan modon feddi vero ko odo gorko mo duubi chapantete eden baawi wiide tawado toneti e ri vesan woni do e Dakar tawato ne ko immeuble goto amo routier e jom makko te hay goto anda ko saabi dum sabu hay gañande wote tawake makko hay dara tawake makko sona o tawako mo leedi toneti e immeuble o amo routier jom makko dum ne kadi ko hunde hawnide no feewi ko don yimbe nde wirto payeto Amadou Moussa an haa artan meden e odon feewi femen diver o hando artan hene rennogo Amadou Moussa an ko no mbiru mami ni ko non tan kanko odo gorko mo duubi chapantati en ji ko tono tawa immeuble goto ton e rive Saint do e Dakar en taw mo tawa ton ete ko no njiruda dum tigi ko ko non no Aissa Ndiaye heewi wiide no wayno ko gede rendo dum don non ko mirsiki wono farbi dum kari aussi ha tengti ko wayno Kismasi eden gande Kismasi ko kanyum jodni PDTV tonto Lady France en calmini mo ni subake kanko heewi wiide hono soldat information wala soldat ji kabruji en tout cas o salminama gorko Mohamadou Hunare ko non no mbida ni ko hunde ganda en tout cas ne teska kala sa sabeden jiddo e Dakar ko wite chantier di ciwata o gazi woni kubeji gonde mahede en je yimbe en kode hen soir ko ben masongebe ko dat hen tay ko responsable on manam on don chantier wala yimbe wobbe ganda galato kodi en key hodde di non chantier ji heddi non ko woni kawisaji alhali o ko Senegal nabe kiddi andude kala sa so yama ne dede may tan wite mata ko balade ko nandi heddum je sababu o saha mo kalten goski mako nawam to hopital ngam wade ko wite autopsie dum ne kadi ko hunde normal sabu sen do mayi en ganda mbele ko maade naturel woni tan ko pindor han mayi tawi ko balde mum gasi no woni hen mirar eden gande hebraade kam balde mum gasi kon non won ko ganda ko kadi aussi dejani hakkille donc heddi o saha to kalten do en baawa andude exactement mbele on ko baraado wala mataw ko balde gasi no binomi jonjoni kono kam ko hunde ganda nde sirani sabu gure e wala mbien nokkuji baade no Dakar eden gandi violence woni tiadele e fitnaaji ene kewi hen tengti e nedo mo ganda ko gondo hubere e gande wala hubere de hodaka taw so tawi mayi tan hakkillaaji ndaroto kadi ko hunde ganda nde ina heewi teskede do e nder leydi ndi kubeje de gasan taw ene kode te dum non ko hunde ganda nde vraiment wona lawol parce que kubeje ganda gala baafe kubeje ganda kadi aussi hen saaji goni koy nokkuji jewdi woni nokkuji baddi isolé manam jonciidi dum don non so tawi neddo wodi ko hema hen te en general ko an goto hodata hen dum don so wodi ko heebi hen jomum tan woni ko jibinata tadel ko wadde ko eraade yimbe yobe dento parce que hasino tawi wona ni ha joni hulde manam woto yimbe be woto bandiji taw dum don barma wala pima wala leptoma wala
mujjuma kono kay ko etade jewde jango jam neddo ko nyawo ko cello kadi ko mayo hononi donc non so tayi kalko hebi hen neddo taw kamara joyi gondidoma wala wondi ma mbaw himde mo juude tayi ko juude safrobe ko nandi hen donc kadi so tayi ko bandiji ngari ben so gandi ni hen sadia wona goto ene wayi taroma kono so tayi ka be mana be gandi ka goto te neddo jam eden gandi hulbini donc no wano wadi fof kam ko rentade yimbe soir ko masangebe soir ko yimbe wobbe yehobe ngalato mbali yo ndento en tout cas de kubeje ganda de ko kubeje de kodaka ha tenti e gonde chantier non tigno mbirdani amon Moussa an ko erango mbadon ten dendanga rendo nokko yo rento rentande kadi bonnata haydara sabu sen ji hande sa wona goto kam goto mojjo ko Allah no be biyata ni kono wonde de kam ara wonde neddo kam ma won ko kewani kadi hay so woni he kewi no mbirdani so balde ma gasi kam ala beedenede en waawi ni taw koy mor naturel woni taw ko maade tan arde tan taw ko ka gasnudo en waawi kay wonde ka baraado wala taw wonno mbalirida ha maade de don arde don fuf e waade nonede ko rentade de buri fuf e ko non mi bayni taw mon bandiraabe yebi yankobe ayawo pindi tv e ko welta tan wonanta amen nyane fuf arde do e huccide modo kadi weltaade de kadi wona haadaani ari wot tan ko fuddi haadaani to wadani to haadi ko non min biirata modon e kadi no wirini edo don gondo tan gorko Muhammadu Nar gondo Franco o salminama o juram e dendangal kal yebi yankobe goppur hakkil mudum e ayaw pin tv salminama juram ene weltene kadi e nyane fuf ko non min baynirto modon bandiraabe ko yettude e jannude kedno roto camera woni Mansour So Alliance Tiat e assistant mako Amadou Touré adi men ko jangoso Allah lamdo.